joftel ɓallimin Aissatou Ly tedduɓe on calminama e kuuɓal kankone o yettama Boly Ba ko weltare noon wonani min jaɓɓade on adet hande nde gam yewtidde timmode kawguel euro e koppa o haali ɗum joni joni ɗo e wakkatiji seeɗe Espagne ma fettide e Angleterre holko woni mbawkaji e ellaji ɗiɗi ɗe hol kadi ko ɗamini ɗon e banggue koppa o hakkude Argentine e Colombie ko wona ɗum ne ma en kal ko haɓɓodi e caɗele goɗuɗe to Mali hakkude fedde fukko koyngel ngel e fettoɓe ɓe so heeƴi hen garten e kawgu diɗɗal Milo FC mo konkon heeɓi e championnat mo Guinée e kabaru Tour de France ko e dawal sappo e joyi ɓiwal ngal wona e haala tennis Alcaraz heeɓi kaw e dow Djokovic tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe ɗe bisimilla. ko adi fofof noon ko jowtude heɓɓe karallagal ngal Sara Doumbouya ha e Malang Sonko bismade kadi yaadiɓe men e nde yewtere kala e saaha eɗen gowi bismade e ngal dinguiral nde haalirde Arouna Déme Seydi Déme a salminama a wiyama bisimilla ma. Aissatou a salmitama hettiɓe ɓe nane calmini ɗumen ɓe gondunon ɗo hene ɓe mi salmini keɗɗo e bangam ñaamo salmitama Aissatou Ly en calmini dendagal hettiɓe kala e joɗiɓe ala yettode Seydi Sow Dieynaba Sow a salminama eywa hande kadi mo mbayrunoɗen yiide e yewtere nde arti Abdoulaye gollidiɗo men Abdoulaye Diallo ko weltare wonanimi bismadema. A jarama Aissatou Ly a jarama mi weltaniki on miɗo siron sawina kadi dendagal heeɗiyankoɓe refi fulfulde eyo ko haala euro guddirten kabaru o Abdoulaye ko hande yamɗe 19 ɓe yo aduna en kore Angleterre Espagne pijata timmode kawguel euro to Allemagne tigi Aissatou Espagne ene ɗaɓɓa desel mum no yaɓɓal nde timmode Harry-Kane to Angleterre kañum nene ɗaɓɓa desel mum gadi ngal holko woni mbawka e ellaji ɗe diɗɗe ɗiɗi keɗoɗen Ibrahima Niang waɗani en jantore ko Ba Mamadou Lamarana Guinée Bissau Angleterre dañagol ngol ɗo wonata laaɓi joyi Espagne ne tawe e timmode kawendire euro tiidal ngal yetti desawal ngal laawi tati diidal Espagne heɓi polgu mum koye dow kip mo France ka diɗaɓal timmode loggi ɗiɗi e gotel diidal Espagne ma waw yakorade e Lamine Yamal tigi saabu omo jeeya e sukaɓe ɓurɗe mantiniɗe e nder windere nde diidal Espagne hawrata noon koye Angleterre tawanode e timmode e folotiro faltine nde kip mo Angleterre meeɗa ƴettude desawal ngal euro hande noon ma ande hol lomtotoɗo Italie e desawal ngal Ibrahima Niang Dakar RFI. Eyo Ibrahima Niang Dakar RFI yettama anne Abdoulaye yettama ngol woni lawol tataɓol ko ɗeɗi ene kawra e ko yowiti e kawguel euro ko Espagne noon hokka inde favori mbiyan kañum heedi dow ko ɓuuri joƴƴude noon woni mate ma weɓan Ibrahima Niang haali inde Lamine Yamal e fettidiɓe mum saabu ene anda Angleterre yehino ha e timmode e kawguel euro cakkitingel ngel kono hawano koko hawano Aruna ene wawi jaggede no wirini ho noon Espagne hettinena dow addi ɗum noon kamɓe aɗa andi guila euro fuɗɗi ɓe keewi tan hawde ɓe kawri ɓe fof jonge jeegom ɓe mbaɗi jeegom fof kamɓe kawi te ɓeɓe kawi ɓe won hen wiyano hoye favori ji he jeeya kañumen jahorono ma jaaha jettoyoɗo hande ɗo dimanche ɗo wayno France ni wayno Allemagne wayno Italie ɓen fof ɓe liɓi ɗumen Angleterre noon ɓuuri ɓe weeprede lawol de rewri ɗo kono ham hollirani hono taka e wiyede kañum heedi dow ɗum noon addi ɗum yi Lamine Yamal no daroyi hen ni banggue Angleterre o iɗi yimɓe ji manti hen no fewi woni wonde Jude Bellingham eyyi par ce que Angleterre sa ƴeewi kawɗe waɗiɗi hen diɗi ma presque tawi wiyama gasi ha laaɓi Bellingham yaltiniɓe hen ɗum noon no hollira wonde tan darde so ƴeewete no darde hakkude mabɓe guila futti ha joni nde
Espagne hetti dow kañum woni favori o parce que équipe mo jogui o ɓuuri darade sa haali Jude Bellingham e kawdiral maɓɓe e cakkitingel no wiyetno ɗiɗaɓal timmal ngal Harry Kane kañum ne yiyama yiyama kamɓe kanko ɓe jahori noon surtout kono tan Jude Bellingham yiya darde ɓuuri hewde hen battidiɗo o noon e gonga ko demi final de ɓe kawrata e Pays-Bas nde Harry Kane walliɓe haaɓe jalti hen kono noon tan équipe aji ɗi ganduɗa ɗo tolni hannde ɗo no daari no feewi kono sono ƴeewe banggue timmugol e darde ɓurde fewde Espagne ɓuuri darde saaha noon watti hen jogade waɓe ne Yamal ni so match o uddima Yamal de ko suka kono kam ko waɗata ko eyyi arani hanki o dañ duuɓi sappo e jeeɗiɗi tan ene waɗa ko wayni timmini sappo e jeeji makko samedi hanki o tolnoɗo hen ene waɗa ko wayni he ganduɗa wayrino yiyede mboɗo sikki guila e Messi hay wayano ni phénomène han wiite phénomène mbaɗo ni yiyano e football he eywa Dieynaba mi arta e ma wonko Arouna haali e banggue Espagne wonde ko kamɓe nanguira hono favori ko kamɓe goni dow mate an ɗum woni yiyande ma hande mate aɗa sikki kawdiral ngal ma weeɓan Espagne nde wonno hande no wiyetno sukaɓe Southgate ɓe ma ɓe eltata ɓe ma japp hande foolede laaɓi ɗiɗi e kawguel bangel no Euro ay andi Espagne kam min gila Euro fuɗɗi komi hen dokkuɗoɓe favori gila ɗum ɗo ɗi ko fuɗɗi hay fuɗɗa kamɓe woni équipe mo ganduɗa ɓuuri hen hollirde hoore muɗum heddiɓe foof hayso woni arnoyi Angleterre rewi to yeeɓi kono dañi hen caɗele kamɓe gila ɓe gaari ɓe gala hen caɗele hayso woni wona e match uji ɓe museɗo kono kamɓe kam ɓe ngakkira noon e nde timmode ko wayno Pedri ni hande ko barnuɗo mate ɗum jogorani addanteɓe caɗele Pedri ay pottal mabɓe ɓendugal ngal yaawi yaltude hen kono ala ko olmo ham lomtimo non ko wayli hen olmo darde mum ene tiiɗi sikkini ɓuuri e banggue ho addata banggue offensive e hesdi ho nanata e pettugol ngol o ɓuuri ni hewde Pedri addata ko ho yaltiɗo ho feeñani mabɓe kadi min kam goɗɗo hol feere Angleterre wadde wawi darnude elto mabɓe o wawi darnude ha hawa ɗon Espagne to banggue défense surtout défense par ce que Espagne ɓe jogui attaque moƴƴo min kam go gonga ni Espagne woni favori kono ɓe ko fuɗɗi ko ɓe suwa meeɗa wadde sikki sakka Espagne sona ngol sa ƴeewi ɓendugol ngol en kalno haala France min mbeɗa hooli Espagne kono Angleterre ngol ɗo sa yi ɓe mbaɗi haaɓe gaari timmode ngol to lawol ko timmode ɓe kanno wadde ngol ɗo maɓe ƴeew sa yo haali haala Jude Bellingham ɗum ɗon foof wadde Angleterre ma addu ɓe addu yeeso wongo e ngal ɗo ene pottal hande ɓe cohla tan ko hebde coupe hay so woni Espagne kam kañum woni favori o kono yoɓe ndento yoɓe ndento Harry Kane kam eɗen mbawi wiide mi anda so tawi konngol ngol ene feewi ko markisaɗo sabu kanko so won africain de kam Abdoulaye an hollo jiirirɗa Euro hande timmode eyyi weɓantaɗe diɗɗe ɗiɗi fof Aissatou sa ƴeewi Espagne kañum jonna inde favori ɗum noon ado Euro no fuɗɗo hay goto sikkano Espagne daroto no ɓe darori ni kono caggal nde ɓe fitti kawrite ɗiɗi fof fottani wonde Espagne no wawi woɗɗoyade e ngal kawrital tintini hakkude mabɓe e Allemagne sa ƴeewi Espagne ɓe wonɓe attaquant ji maɓɓe ɗin ɗiɗi wano Lamine Yamal ko sukka hanki o timmini duuɓi 17 Aruna haali ɗum kono goɗɗon kadi wiye William kamɓe ɓe yaawi ɓe yaawi ko ɗum waɗi ha ɓe tampina dartaɓe no wiye défenseur ɓen ko ɗum waɗi ɓe tampina ɓe sanne kono sa ƴeewi banggue Angleterre kadi Angleterre ɓe jogui gonga fettoɓe nantuɓe inde mantiniɓe kono banggue collectif ko ɓe français banggue collectif ɗum ha joni jokkodiral ngal tabita no sikkirino kono kamɓe e hitande ujunaji ɗi sa nogay goho ɓe folano meeɗa ƴettude ɗum wonta timmode ɗimmal ɓe sagu maɓɓe e ngal ɗo ɓe keɓa desewal ngal ko ɗum waɗi minni ɗum sa miɗi weɓanta hakkude saabu France wiyay une finale ne se joue pas elle se gagne ko ɗo woni kawrodire folatake onti ko fettay ɓeynodira ha nawa desewal ngal Angleterre guila fuɗɗi jouwani gagnot tan kamɓe kay matchuji mabɓe ɗi kay hawnaki ardigue o ngol kamɓe keɓa ardigue nawde desewal kawguel Europa kawguel Europa jaafoɗon Europe
coupe d'Europe non tigre tedduɓe en Abdoulaye en garat han kadi heeɗiɓe ɓe sabu ɓe gaddi kamɓe ni miijoji maɓɓe toɓɓere nde keɗoɗen ko Ba Mamadou Lamerana Guinée Bissau. Angleterre dañago maɓɓe wonata ko hoyi Espagne e juude ballon lawluɗo eɓe mari markoɓe. Angleterre minitaji sakkitorɗi ko ɗon ɓe jugata. Miɗo faala ha Angleterre gaño ɓe gandi ka Eric Kane e hoore mum o meeɗani gañade titre hay fuy. ɓe gañoto 2-1 faveur de Espagne 2-1 contre Angleterre. Espagne ko favori kono ko Angleterre wawi ƴettude desewal. Copa America c'est la même chose ko Argentine ɓe hokkata toujours favori kono min komi Colombien komi Ibrahima Ba Portugal. Guiɗo moɗon Hussein Tall Colombie wayri warde final illuma 2001 Argentine ko kañum moƴƴino Copa o 2021 e match o weeɓata sabude Colombie no ande équipe dariɗo. Argentine Colombie ni jikkiji amen goni koye Argentine gañoto 1-0 ɓe ɓaman coupe o. eyo tedduɓe on paami kalanoɗen ko haala euro en jawti e toɓɓere ɗiɗaɓere yewtere nde ɗum woni haala Copa saabu hannde ne timmode kawgel ngel fijete hakkunde Argentine e Colombie ɗum noon ko yamɗe kowal mbiyen pecce jamma min wi eɗen mbawi wiide ɗum noon en keɗima ko heeɗiɓe ɓe mbi e banggue euro o ɓe gaddi pronostic won wiɓe aha ko Espagne hawata Angleterre loggi ɗiɗi goɗɗo kañum kam arti e haala no wiyata noon hakkunde Argentine e Colombie o wi ko jaltuɗi ɗi wonata ko go e kowal go e mere walla mbiyen ɓolum holko kalɗon e ɗum Mati Messi Martinez walla Amadi Mariam holiɓen fettoɓe Argentine naɓe ɓurɗon wawde hoolorade ngam hebde desewal mum Argentine ene wawi hebde desewal muɗum 16 mo ɓiwal goɗɗo mboɗo sikkino hay wadde kamɓe nen kalduden Espagne woni favori kamɓe noon ɓe darori favori aɗa andi Argentine quart de finale o tan guila Copa o fuɗɗi tampi hen saabu Venezuela nayi ɓe ha tirobi ɗon ɓe jaltiri eɓe jogui noon gol moƴƴo walluto ɓe jalti hen so ɗum yawti Colombie ɓe kawrata Colombie noon kañum ne holliri hoore mum mbaɗono James Rodriguez woni capitaine o yimɓe jiiti ɗum ho majjirno seeɗa wiyeteno ho football noni majjino ɗum seeɗa kono ham e Copa o mo gonɗen holliri hen hoore mum no fewi Argentine noon kala wiiɗo Argentine wiya Messi wiya Martinez no mbiruɗani wiya hadi Di Maria ha mawɓe ni e banggue duuɓi par ce que Di Maria duuɓi 36 Messi 37 ko nayeɓe kono nayeɓe heddoraɓe yino Ronaldo no wiyat 39 walla Pep no dañi 54 kono ɓe no dari hoɓe mawɓe kono hoɓe dariɓe ɗum noon mboɗo sikki weɓanta Argentine kono ham no ɓe darori guila fuɗɗi ha joni ni kamɓe biite woni favori mbawi noon il faut ɓe ndento no fewi équipe o gonɗo Colombie sabu Colombie weeɓani sa limi Messi oto banggue a limi Martinez a limi Di Maria oto banggue ne ma lim o haali ɗum James Rodriguez Luis Diaz surtout Lerma aɗa andi Lerma ham guila tournoi fuɗɗi Jefferson Lerma yiyama hol nani Colombie aɗa andi e bal pette 5 ɓe mbaɗi tawde ɓe nanni hen laabi 17 wallahi aɗa andi ɗum noon hollirta kono Argentine kañum ne logga tan ko gotol logga ko gotol tadi Argentine ko mbawɗa haalande Colombie fof ani hande elle ko Argentine jinganta saabu sa yi ko ɓorɗa ko hande min homi keeto banggue tan mbaɗa yeeso o jinganani Argentine a jeenamo noon laaɓi ko Argentine jinganta hande so Allah seeni tawnomo ɗo ene hay goto nanata e ɓe jingani Argentine kamɓe huuli en hayso mbeɗa on assumé kam mbeɗa huuli par ce que min ayide nde demi finale o mbiyatnomi ɓe ñana mbeɗa haalɗo Eluseni mbi min de hen ɓuranimi ko Uruguay ɓenna hayso woni ala Colombie ene ko diɗɗal moƴƴal ene jogui dartiɓe no fewi gollidiɗo men Mamadou Dionga Siba waɗi jangtore artude e dow ɗum keɗoɗen hino tawa e dowle ɗe diɗɗe ɗiɗi jogagol ayna loggiɓe e fijoɓe dartal kelɗuɓe Argentine ko loggol gotol pet woni ko waɗa e ngal kawrital Colombie naada loggi ɗiɗi ɗe diɗɗe kadi hino mari hawoɓe kelɗuɓe ko ɗum waɗi diɗɗal Colombie ngal waɗi loggi 12 Argentine kadi
waɗi loggi jeetati sukaɓe Lionel Scaloni ɓen hino wawi hoolorde fijoɓe wono Lautaro Martinez, Messi, Emiliano Martinez. sukaɓe Nestor Lorenzo ɓen hino wawa hoolorde James Rodriguez e fijirgol doole. Argentine ɓe naɓi desewal laabi 15. Colombie ɓe naɓi desewal gotal e tarika kawrital Copa. e tarika kawrital Copa Mamadou Dionga Siba a yettama. Abdoulaye mi artatema e haala Copa o ha hande sabu hande wonko haali Argentine nawi desewal Copa laaɓi 15. Colombie kañum ma rawene ɗamini nawde lawol laaɓi tati. mbeɗa sikki ɓe keeɓi laaɓi ɗiɗi ngol soɓe keeɓi kadi waɗa laaɓi tati ngol wattata laaɓi tati soɓe keeɓi ɗum sen jerodiri ɗum e banggue ko français wiyata expérience koɓe guuri e banggue fukku koyngel eɗen mbawi wiide ko Argentine ɓuuri ɓe hewɓe gandal walle mbawka walla andi fukku koyngel gandal ko gonga e wonde ma ɗum hutore walla mbawka no mbirɗa noon kono jeena ɓananen ka kongi makko haali gonga Colombie mo huli sanne Colombie ko waɗi mo huli Colombie sa ƴeewi Colombie sabu ɓe wi gila e lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogaye ɗiɗi woni février 2022 e nder kawrite nogaye e ɗiɗi ko nde wotere tan Colombie foola nde wotere ko homɓe fooli ɓe ko Argentine ko Argentine folnoɓe Argentine ne kadi e Colombie kamɓe hawrata e nde timmode ayi weɓanta ɗe diɗɗe ɗiɗi sabuna Rodriguez gondiri ko ɓooyi ɓe poola te kala ujunaji ɗiɗi kala wiɗo Argentine Colombie hakkille ɗen fof yahat ko hakkude Messi e James Rodriguez sabu kamɓe ɗiɗo ɓe yidno Real Madrid e Barcelone ko tinodiral habbangal e nder aduna e nder windere nde ko wiide tan ɗen diɗɗe ɗiɗi weɓantaɓe hakkude Colombie e Argentine hayso tawi ko Argentine jonna favori ewa jaabuyo muɗum ma ande hande yamɗe kowal walla mbiyen pecce jamma hande minuit tan e caggal kawodiral ngal tedduɓe en payane toɓɓere wonde en garat Afrique haalde ko yowiti e mbiyen caɗele goduɗe to Mali hakkunde FEMAFOOT ɗum woni fedde toppitinde fukku koyngel e fettoɓe bal eɗen gandi ɗo e lewru jeeno ɓuuro aroru ndu kawodire gam andude diɗɗe taweteɗi kawguel kan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma puɗɗo kono Mali kam ya taw ko wanno to Mali to Cameroun jogorani wadde to Mali saabu en ji luural ene waɗi hakkunde FEMAFOOT hakkunde fettoɓe ɓe mbaɗi ko ɓooyani e ñalaɗe ƴaɓɓiɗe ɗe windande hollude kamɓe de ɓe pettata so wona FEMAFOOT ittu jukkoje ɗe fawi e dow mawɗo kippo ɗum woni Amari Traoré kanko woni capitaine o kankone jukkore nde woni ko jowaɗo o haɗa fettude saabu kankone o ƴettino kongi ñigoje fawde ɗum e dow FECAFOOT hollude golle mabɓe pewani ɗum ne ko caggal nde elto mabɓe o Eric Chell riwano e diɗɗal ngal eyo ɗum noon mate jogorani bonnande Mali mate ko wanno to Cameroun waɗata Mali hay sinno wona gotum mate hande wona FEMAFOOT fettoɓe ɓe goni e gonga walla ko FEMAFOOT woni e gonga muɗum mate FEMAFOOT jogorani fusede mate fettoɓe ɓe jogorani riwede namde ni keewi mbeɗa yiiɗi hen balla en mbeɗa yiiɗi ballamin hen Arouna e ko keddoroɗen heewani kañuɗen min ham jaggumi ko fédération no darori hen ni ɗum wona lawol ñande foof fettoɓe woda ko waɗi kaala saha noon ɓe kaali ho capitaine tan haali ho inde équipe o foof ala o haali hono jari omo wiye o waɗama suspendre saabu boniriɓe needi noon tan ɓe mbi ɗum woni haala ka tan ɓe pawane lawol saabu noon gonga o haalni ɓe kono no haaliri ɗum ni mate kono ala min woni jaggi hayda ala ho haali hono hoppurti ho haali ho ala fof purti hen wiide tan yoɓe mbat feere ɓe mballa fettoɓe ɓe mbaɗe do ɓuuri moƴƴude fof mbawa fettude arani sa wiyamare ya fettoya leydi gondi attanno a jooɗima ha ñande pettal ngal aɗa woni leydi ma yahani dawa mbiyeɗa sa dawi hande hihiide ha pettowo a waɗanna condition ji e mbete aɗa daña ho moƴƴi
kamɓe ɗum ɓe mbi fédération en daro non moƴƴi aɗa andi noon son jejjiti caggal hono jewtim président fédération hoorem to gonɗen ɗo ko wona ardahi fédération saabu ho jagga ho jagga ma won presque hitanewol duuɓi ɗiɗi joni fédération woni hoye crise kañum e hoorem laamu ngu hol soldateɓe gardiɓe probléme aji koddinan toon ɗum noon weeɓani e mabɓe condition ji ɓe jarata so mbaɗoya pettoyadi kamɓe ko ɗum tan ɓe mbi yo ɓeydane yoɓe goppite hakkille ɓe mbawa balle hande eɗen mbawi wiide ko caɗele mawɗe ko crise ni woni toon crise mawɗo saabu hoɓe gaddini ni ho kanko o waɗama wiyama wonde o yowama o fettata ɓe équipé ɓe fettita ɓe kañum ene ɓe hewɓe hen te wiɓe pettataɓe woni pour ɓe wawde ɓe ɓe mbawi yiloyade wodɓe ɓe gaddani kono ham ɓe foof so jalti ɗum firti kam malin presque natti joni hol feere addete mate ɗum ene jawde kam heeda banggue haade kawdire jodade tan yewtida ɓe ganda kamɓe hoɓe mbaɗi hoɓe ndewnani lawol ɓe gartira hakkillaji mabɓe ɓe itta soɓe itti suspension ɓe jewtimo hankkadi ɓe jewti ɓe jewtida e fettoɓe maɓe dañ solution par ce que kamɓe fof malina monen fof yidani tan mbiyete football malina yaara yesso aɗa andi goppuɗo gallem woppi bisgum woppi hay club joɓowo ɗum so lewru maayo woppi toon kalis mo yopteno ari ga hen e tampere nguule he foof no haɓane leydi mum ni on añani leydi mum añani leydi muɗum Dieynaba an mataw ka tawto Arouna han yande muɗum mi tawtat mo par ce que kamɓe mbi ko bonnedagal te ko haali ko wona bonnede koko ñagade tan wiide ko ɓeyde walla ha minen min mbawa wonde e condition ji moƴƴi wonde kamɓe réaction mabɓe o yaara kadi jour aji ɗi ko noon poti waɗirde mbeɗa sikki hay woɓɓe hay ɓe gona ɓeɗo tan wiyaɓe hay woɓɓe poti ko rewde hen par ce que goto e mabɓe kadi wona kadi sera ko capitaine e nder mabɓe kuugal ngal ɗo fawama e dow mutte rewani lawol ane a haali haala Cameroun ɗum noon ni mbiyami ko haala Malika ni ɓuurde gara par ce que Cameroun so wonti fédération e état ɗum en nanni kono wonde fédération e jour aji kamɓe jour aji sa waddi e mabɓe kamɓe pettata an fédération a fetta wadde ko kamɓe poti joɗade ɓe jewta ɓe jarita caggal e ngal ɗo pellital ngal ɓe ƴetti ha jour aji ɗi garta kañenne e décision muɗumen hunde wawa yaade hawnaki wadde maɗum wat eɗen miiji tan walla eɗen ñaagui tan kawral heeɓe toon saabu faya koye kawodire éliminatoire kawguel kan hitande ujunaji 2025 ma fuɗɗo e lewru septembre de woni lewru jeenayo ɓuuru jeenayo ɓuuru ɗum ko heddi hen natti hewde tedduɓe ha hande noon e kabaru fukku koyngel to Guinée payeten saabu toon championnat o gasi timmi Milo FC ɗum woni kippu gonɗo to Kankan heɓi kaw e yesso championnat o ɓe keeɓi toɓɓe capanɗe 5 caggal nde ɓe kawi talata ƴaɓɓinde nde Ashanti Golden Boy ko loggi ɗiɗi noon ɓe loggi ngal diɗɗal kañum heeɓi loggol gotol pettowo mabɓe biyeteɗo Abdoulaye Yonta Camara nanni loggi ɗiɗi ɗe ko kanko ni hokka DSWal ɓurɗo hewde loggi e championnat o saabu loggi nogas e goho en garat tedduɓe sen timmini haala fukku koyngel e haala adodirel puccel jamdi habrude on tan ko yowiti e Tour de France ko alet hande nde dawal 15 ɓingal ngal waɗa Tadej Pogacar heeɓi kaw e ngal dawal nda noon so tawi no kaalirmi inde makko nde ni ko noon walla wona ko noon de Pogacar eggeyo noon wadde ngol wattata lawol tatawol komo ardo komo heɓa kaw e ngal adodiral e banggue tennis o tan timminde kabaruji ɗi ha hande kawguel baɗonnogel to Londres e banggue worɓe ɓe kam timmi Alcaraz ɓi Espagne o heeɓi kaw e dow Djokovic hawnaki ɗum wona kadi no wiyete noon ni timtorgal e kippu fukku koyngel ngel kamɓe ne ɓe kawa kaw e dow Angleterre tedduɓe gasi ha laaɓi ene wayno ko ɗum gaddunoɗen hande yewtere men coftal ɓalli on jettama heɗogol mon lobbol min jetti heeɓe karallagal ngal Malang Sonko hay saka ɗum mbiya min jettima walla min jetti yewtidiɓe men Arouna Deme Dieynaba Sow ha e Abdoulaye Diallo min dokki on aadi Alette Arore e toɓɓe goɗɗe on jarama